الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اندركها آية تمر بسفن جوي إغوء ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم ما يريد الدنيا ومنكم ما يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين en puɗɗino ha darseje caaliɗe haala konu uhud en andi suurawol man ngol sappake de seeɗa seeɗa ko laarani haala uhud yo hannde bo ha jotta allah cenino ɗon jokki qissatu uhud man en yiɓe konu man darseje jurguuje jurgaɗi hama a konu man defte ma ɓe gaɗi dow ko laarani haala konu uhud ko fayidete her konu uhud man haala tokkaago annabijo a fuuje ɗuɗɗe durus mustafada min ghazwati uhud yo kanjum haɗo bo kadi bo allah ceniɗo loranake en haala konu man haɗo allah ceniɗo wi walaqad sadaqakum llahu wa'da allah ceniɗo inani on walla bo gonɗini on her ina maako ina allah ceniɗo jalnan heferɓe ɗo julɓe jalnan dina silama ɗo dinaji lattiɗi kalluɗi huwa allazi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhirahu ala dini kulli yudhirahu kanjum wiyete sadaqakumullahu wa'ada allah ceniɗo gonɗini on ina maako bimana ina maako on jaaloto heferɓe allah ceniɗo gonɗini on ha konu man amma haɗon kam on jaalaki amma ina allah ceniɗo bo waɗi jaalagal kam ɗum wonana mumini en inna lanansuru rusulana walladina amanu ko ndey ala inna hizballahi humul muflihun ayaje man ɗe ɗo keewi a qur'an kollata en mumini en kan kamɓe jaaloto haɗo allah cenɗo wi jaalago konu man ɓe ɓaŋago dina silama allah ceniɗo ɗon gonɗina ina muɗum ɓawɗo allah ceniɗo istahussunahum bi idni on lattakeno on ɗon jaaloɓe ɓe mana on ɗon mbaraɓe ɓe duŋaye maako en andi ha aran konu man ɗo julɓe lattakeno ɗon no mbara heferɓe man bal julɓe kam jaaliya hakkiloji mum fuu hakke yiigo ɗon mbara heferɓe man ɗo ɓe fuu ɓe daari ɓe jaaloto ha konu man kanjum haɗo allah ceniɗo wi istahussunahum bi idni wakkati on ɗon jaaloɓe on ɗon mbaraɓe amma jaalago man bo bi idni ɓe dunga e allah ceniɗo waɗino ɗum o waɗi nelaɓe ɓe yimɓe muɗum jaaloto e onon bo wakkati konu man fuɗɗa aranta mon ɗon no jaalo amma nde ɗum waɗi disde seeɗa ɗo e chek heɓiɓe bimana sahabo en man jaalagal go taƴi dari warti heferɓe jaaliɓe kanjum maɗo allah cello waddani en image man bo ayaje ɗe janggeten jotta ɗo bana alka joƴini image ni aɗo joƴini konu man aɗon laara noyi konu man salorto allah cello yewti en a ayaje tammiɗe wargo ɗo allah cello yewti en aɗo aran kam de haɓre fuɗɗi mumini en ɗon jaalo heferɓe allah ceniɗo bo waɗi ko nde mumini en kam jaaloto heferɓe amma woodi hunde wari ukki hakkude maɓɓe nde ukki hakkunde maɓɓe warti jaalagal man ɗo waylitorigal heferɓe ngari jaaliɓe ɗum ɗume ukki hakkunde maɓɓe allah cenɗo hatta ida fashiltum ha nde bonnoraɗon ha dabareji moɗon nanema annabijo dokkuɗon dabarewol amma darɗon dabarewol annabijo ɗo darɗon gongol feere warani on ɓawoɗon ɗo ɓuringol annabijo sallllahu alih wa sallam hokki on yende ɗum waɗi banni allah cenɗo fashiltum on bonnorama on essuya habre ma ko waɗi fashiltum bo wa tanaza'tum fil amri on jokkiri hunde man
jotta ka annabijo en mbino darniɓe ha kotel wi capanjo ko on gi colli ngadi ɗum pifto min tata cotte jotta kam premier ɓe daari ɓe ɗon jaalo deuxiéme ɓe daari ko moye daalaguji ɗon mbuuti ɗon ga e ɗo jaalago woɗɓe feere hakke welgo jaalago wa ɗum jippi koselgo tokki daalaguji go ha keɓa ko keɓa her majum e woɗɓe bo tabiti mbi kay tata jippe deƴƴiten noon ga annabijo wi daroɗen ha ɗo ɗo ko waɗi fuu enen kam ta cotten woɗɓe bo mbi kay jotta kam annabijo ko waɗi darni en ɗona ngam foti ɓe garat ɓe kippo en ha ɗo walla ma jotta ka en gi en ɗon jaalo ko en jippakena wala ko watta yoɗo hatta ida tanazatum on jokkiri ɓe mbiyata tan jippoɗen lutten ba annabijo wiyen ɓe bo mbi wiya kay annabijo kam wiyen tata jippoɗen no fotino en jaalatako no amma jotta kam ha jaalo en jaalatako no amma jotta kam da en ɗon jaalo ko waɗi en jippatako en canjan tactique seeɗa ɗum jippago tan na ɗum hunde wonde feere kanjum ha ɗo Allah cendoyi wa tanazatum fil amri on jokkiri ha fiiman ha boliɗe man wa asaytum on luuti annabijo sallllahu alayhi wa sallam mbaɗƴeta cotteɓe jippi Allah cendoyi wa asaytu on geddi Allah enen mo anda ala annabijo fan wala koye allumɓe annabijo tokkaki annabijo sam balma goɗɗo kam waabu annabijo kan ko pinɗen tawɗen ni mbi on ni kafir inannas mbiyaɓe hunde nde ɗo wala dina kay noyi o kam haɓan ɓe annabijo noon na o waabi annabijo kam ɓe kam da ko seyel noon annabijo ɓe tata cotte ɓe cotti Allah cennoyi wa asaytu on geddi annabijo hunde famarde bo ta alaari kam ta sottu a sotti amma Allah cenɗo sifi ɗum haɗo wi wa asaytum ɓaawɗo Allah cendoyi min ba'di ma arakum ma tuhibbun ko waɗi asaytum ɗo luɗɗon annabijo ɗo min ba'di ma arakum ma tuhibbun ɓaawo nde Allah ceniɗo yiini on ko nufotoɗon no ha premier habre man kam ko giɗɗon no jaaɗo ko nufu ko yiɗi kam jaalo warta yabda fetama yake feere kay noon giya ɓe hitande kasare wuro kaza o jaali wuro kaza o tumɓe gaɗana ɗum julde ɓe ɗon ceyoroɓe majum yo haɗo Allah cenɗo ɓaawo nde Allah yiini on ko marɗon haaje no ko marɗon haaje man kanjum wiyete jaalago ha kondu ɓaawɗo Allah ceniɗo holli no ɓe gayi ha nokkure man minkum man yuridu duniya woodi nder moɗon yiɗɓe ndaalagu ngi ndaalagu ɗo colani ɗum ha keɓa ko keɓa Allah cenɗo minkum man yurid adduniya wa minkum man yuridu l akhira woɗɓe feere nder moɗon bo mbi kay accen haala man tokkoɗen ko annabijo yi daroɗen ha dariɗen ɗo ngam ɗum kam wala ko ɗum nafata umroɗe annabijo ɓurat ko ɗume yaɗo ɓe cendige ɓe ɗiɗi minkum ma yuridu dunia wa minkum ma yurid al akhira kanjum sargi konuman ɓe jaaliɓe ɗo ɓawɗo Allah cenɗoyi summa sarafakum anhum liyabtaliyakum ɓawɗo Allah cenɗo firliti heferɓe goo dow moɗon on ɗon dara on ɗon jaalu amma on luuti umrore annabijo amma ɓawɗo Allah cenɗo wayliti haala kadi wayliti habre man aran kam onon marno sembe onon marno jaalagal amma ɓaawo nde on luuri on bonnorama on luuri ha daalaguji yokko nde ko luurinta yimɓe fof ala duniya ɓurnal fof ha mi heɓa o wañaniyam o heɓi mi heɓay kaza acta ko luurinta yimɓe wondinta yimɓe paɗa tawata haala diina tun kam haala duniya tawata wayne heɓi mi heɓay wayne nafatayam hadila che allati la tanfa kuje ɗe nafata coro kanje ɗen luurinta yimɓe lowa gañandiji kiitkaji ɗume fu ɗum ɗo jooɗi ɗum sottata yo haaɗo bo a tawan ko luurini sahabo en annabijo sallllahu alayhi wa sallam sahabo en bo duniyaru man ma ɓe colantandu amma Allah cenɗo holli ha ɗo ganima man ɗo ɗum hunde lattinde nde duniya kanjum Allah cenɗo minkum ma yuridu dunia wa minkum ma yurid al akhira ɓawa ɗon Allah cenɗo summa sarafakum anhum Allah cenɗo firliti ɓe wartiri ɓe dow moɗo aran onon no jaaloto ɓawɗo Allah cenɗo liyabtaliyakum e ko Allah cenɗo waari ɗum o gam ha jarribo on aran onon jaaloto waɗo Allah cenɗo wayliti ɓe ɗo ga ha jarribo on laala amma walaqad afa ankum Allah cenɗo yaafake on ko gaɗɗon ɗo ta mbiya kay sahabo en ɗo kam no ɓe gayni kam annabijo wiyaɓe ta cotteɓe cotti noyi kamɓe ko Allah cenɗo walaqad afa ankum Allah cenɗo yaafanake on ko gaɗɗon ɗo hunde gaɗɗon ɗum hunde feƴƴi noon Allah cenɗo yaafanake on
bofol mon gol gaddon her ko annabijo wi on luutido Allah tan do yafane ko on her maaji to don hollay daraja sahabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko be ngadi fu ha qur'an jippo Allah tan do yafana kebe ko wadi ngam be gaddi jijam ji mabbe man no habe pe'ina dum yeso heferbe ngam ha diina man darobe do mari ikhlas ha kugal mabbe man ko fe'oto kam fe'oto gam dabiya bi adama fe'anto ko fe'anto bi adama solan go hunde wadgo kaza do Allah tan do wadi dabiya bi adama banni amma Allah tan do kala ko fi'i her mabbe fu Allah tan do mi yafana ke on ko gaddon do hala man timmi mi ittidu mi moytidu on luti annabijo kama mi yafana ke on baawdon Allah tan do wallahu du fadlin ala almu'minin Allah tan do mari moƴƴere do mu'mini en wondube be maada do moƴƴi Allah tan do jurdo mabbe be perdigal ndalaagu be barama amma be kebi kadogal yaafego ngam nani makko waddi be haadon dum ga Allah tan do yaafobe zunubaji mabbe Allah tan do hokki be kadu man fasitay kanjo Allah tan do wallahu du fadlin ala almu'minin Allah tan do mari bure durde do lattidum mu'minin baawdon Allah tan do haajo to don holla en kono man image ma gunongu wa'i iz tus'iduna wala talwuna siftore wakkati mbirwoton wakkati ngidon dalagu do on fu mbirwandon ha jahon kotoyon dalagu man Allah tan do waddi image man wakkati ndirtoto don her hoosere on don mbirwa ha colanon dalagu wala talwuna wala geciti todo hirtanu yotta hunde wangi a jabande alaran goddona ko do wari adu sakkina buuje malori en pat ha do sa wala darando goddo o wurto foda wala geciti to wayni a hebina hebay kam sai to kanko o tabitini o hebi taw o fudata yecitago walla cede walla ko dume to hunde yimbe gidi nde don sendeni tawa yimbe moy fu ato hebi taw baaru wayni a hebina hebay kan jaado Allah cede wala taluna wala geciti todo donc ko digam kuje bangi bita ko mo yidi ha ko a hunde man ha heba on don dirto on don birwa ha dirto don wala geciti todo ko goto bo e non der yake man do war rasulu yad'ukum fi ukhrakum annabijo don ewna on uzbutu wakati be don dirto bando annabijo wodo ewna hey dirrabe nde ndare ha babal bimi on amma ko ne to wodi ko wangi to ado wolwana yimbe bol wata wala jabuto do museto bawo jabi walla hebi taw fudata waylitago ermaada kanjum haado Allah cedi do waddanel image ni wakkati mbirwoton on don dirtanon dalago ngidon e wala geciti todo bo hertana mudum asti layyudo taggugo daade ni laara goddo kanjum haado Allah cedi wala talwuna on geciti tako ala ahad goto fu yeciti tako do goto don yi'a hunde nde hoccata do kayre nden wete kayre war rasulu yad'ukum fi ukhrakum annabi jogo don ewna on tabite tata totte ha no kure nde gondon her mudum do baawda Allah tan fa asabakum ghamman bi gham ko gaddol man do Allah tan do warjuri on ghamman suno her jalego en ari to goddo e bay ko yidi na suno to ay don kalkila hunde adu lara ba anangande baawo don de dadima a hebay nde wodi ko matata ha naskuma sedda yo kambe man bo wakkati aran man do be dum no dara be jalotono ha konuma be pudino jalago amma bawdo hunde summa sarafa ko hunde wayni toribe cella cendo bo jarribi be ramman be gam warjuribe be suno dum do mettibe be ngari konuni be acci talaaje mabbe ni be jalaki kam yo ko wadi modi be Allah cendo jarribi be suno do ngam be luuti umrore nabijo sallallahu alayhi wa ko nde to goddo luuti annabijo go tumberde kam do sunino tawata fertare ama to do luuti annabijo sallallahu alaihi wasallam aton berde ma ko de ikita kanyum haado Allah cendo hunde famarde non Allah cendo pinisibe be gam be suno ha der bernde to suno don der bernde mo ko goddo mari fun manata lattidum belega hunde man kanyum haado Allah cendo fa asabakum Allah cendo warjuri on ghamman bi gham ghamman suno bi gham likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum e ko ni suno man Allah cendo jippini go do mabbe do suno man go wodi faida ado mufassirin ndi suno fere maran faida suno fere bo marata faida ya ke fere hunde fere wadete suno da amma to fabbi dara hunde mande ase dum nafuda dikkande Allah cedi do wadi ne de sunima
ɗum waɗa jurban ni hunde ha waɗatani cuɗoɗa wakkati en man kam amma to disde man salake ta numi ɗo tawa ndikka nde ɗum waɗi banni Allah ka hoddirta mere yo haɗo bo Allah kadi ɗo limtani en wi sakkini suno ha nder ɓerɗe maɓɓe ha dargo latti ɗum kuuje ɗe ɓe giɗino goo ɓawɗo Allah tino ko waɗi waari ɗum ɗo likay la tahzanu ala ma fatakum ngam ta suno maɓɓe ɓesdo dow ko fatori ɓe kanjum wiyete ndaalagu je ɓe keɓay ɗo Allah tin ɗo waɗi sunoyel pamarel ha ɓernde maɓɓe ngam ko fatori ɓe ɗo tata suno man ɓesdo nde Allah tin ɗo hoddiray ɓe keɓan ɗum yo hunde Allah tin ɗo masalan hunde a haɓi a heɓayde na sunoto amma to ɓawɗon a wayliti a wi ɗum Allah tin ɗo on hoddiray keɓɗade ɗo na suno man ustoto seeɗa yo kanjum haɗo Allah tin ɗo bo waddi image man o wi likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum e tata sunoɗon bo ko wafi on ɗume wafiɓe barego ɗuɗɗum nder saabu en annabijo sallllahu alih wa sallam barama fuu bo ta a lorni haala man kam ha lutgo umrore annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe cunake dow soyde heɓgo hunde man amma Allah tani ɗo wi kanjum man ɗo tata cune dow majum ngam woodi hikma ɗon ɓaawo ɗon woodi ko Allah tani ɗo waɗa ɓaawo ɗon ɗum ɗume summa afa ankum ngo o yafani on go ɗo wiyete hikma lattinga mapindiwa bana mufassirin en mbi ɓawɗo Allah tani ɗo wallahu kabirun bima ta'malun Allah tani ɗo o woodi kubar bimana o gonijo ɗum latti ɗum ko kuwoton onon lattiɓe mumini en ibnu saadi nde wari ha konngol Allah tani ɗo likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum ɗo annahu qaddara dhalika alghamma walmusibata alaykum likay tatawattana nufusukum wa tatamarranu ala sabri Allah tani ko waɗi ukki suno ha nder ɓerɗe moɗon ɗo ngam ha naskuji moɗon muña e noon bo mbowa muñal yotata a waawi muñal ɗo na suno billatama a deƴƴitan ko a suni bo ni seɗɗa noon suno man wara faato dilla noon amma jooɗata ko noon ɗon tum ha nder ɓernde ma kam yo kanjum maɗo Allah cenɗo sakkini sunoyel pamarel ha nder ɓernde maɓɓe ɗo ngam ko yeeso hunde man waɗi bo ɗum wattaɓe kayefi wartaɓe ekkito muñal dow kuuje lattiɗo pe'antoɗoɓe kamɓe sahabo en annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓawɗo Allah tani ɗo yi summa anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan en andi wakkati ɗum waɗi ɗo ɗum suri sahabo en annabijo amma Allah tani ɗo ha de'itina latti ɗum suno man ɗume Allah tani ɗo waɗi jippini dow yaaɓe konu man wonɓe ha konu man ɗo de'irre ɓaawo suno maɓɓe go ɓesdi dow de'irre go nu'as ko moye ɗoyngol ɗo jooɗini noon ɗo ŋoŋa yo andi to goɗɗo sunake ŋoŋanna e to waɗi ko sunima a walana ɗawanatako gaynitoɗo aɗon numa yo Allah cenɗo nde faami ɓerɗe maɓɓe ɗo ɗum laɓɗe ko waddi ɓe ɗum seeɗan wari waɗi ɗum ɗo ɓaawo ɗon ɓaawo sunoyel goo Allah cenɗo jippini ɗoyɗi dow maɓɓe e ɗoyngol bo to goɗɗo sunake kam wattano amma ɗo Allah cenɗo warjoriɓe be majum ngam to goɗɗo no suno ɗuɗiri fu to ɗani kam no suno man ittoto to finini o yejjiti amma to suno man sati ka wala no o ɗanoro o waylito o laara haala man o waylito ha ɓe gaɗa salatu safta o falto noon o tawa ka hawtata yo ha ɗo ɓaawo suno man heɓi ɓe ɓaawo ɓe perdi yonkiji maɓɓe ɓaawo ɓe keɓay latti ɗum ko ɓe marno haaje latti ɗum ɗum ɓe colanino kanjum wiyete ndaalagu goo ɓe luuti annabijo Allah cenɗo summa anzala alaykum Allah cenɗo jippini dow moɗon ɓaawo suno goo hoolaare her ɓernde o ɗon deƴƴiti wanu asan e ɗoyngol ko moye to waɗi nini ŋoŋa pour man to waɗi nini ŋoŋa oɗon bo nder probléme yo ŋoŋol man ɗo Allah cenɗo yi ɗum moƴƴere jippini dow maɓɓe ngam ɓurnal cuniɗo kam fu en andi ɗoyngol waranta ɗum yakhsha ta'ifatan minhum yo ha suno man ɗo bo Allah divisi ɓe par deux sendiɓe nde ɗiɗi woɗɓe lattiɓe mumini en tokkaniɗo ɓe annabijo wiyanɓe sahabo en man useni tata jippe lismoɗen gawdi nder yoga sahabo en mbiyata ko tata jippe ngam ɓe waɗan 17 na 16 luttoya dow ko sel man kamɓe yo kamɓe luttuɓe man ɗo ɓe ɗon mbiya yimɓe maɓɓe useni tata jippe yo kamɓe man ɗo Allah cenɗo wi kanjum ha ɗo wi kamɓe man ɗo on Allah cenɗo jippini ɗoygol dow maɓɓe e woodi wa ta'ifatun bo woodi yeɓre nder maɓɓe nder sahabo en nabijo sallllahu alayhi wa sallam kad ahammadhum anfusuhum
hak ɓernde maɓɓe ɗon sukliɓe suno man ɗo ɗon sukliɓe ko waɗi ngo sukliri ɓe yadunnuna billahi gayra alhaqi zanna aljahiliya ɓe ɗon gikkana Allah tani ɗo gikke lattiɗe ɗe laaɓay kanje wiyete zannul jahiliya ha jotta ɗe ɗo ɗuuɗi ha meɗen ɗo zannul jahiliya to mi waɗino ni na waɗan ni hunde waɗa timmi noon kay wallahi taguɗo kam wonnorama to mi waɗino to mi jaɓino haala wayne ni yo ɗo zannal jahiliya ko waɗi Allah tin ɗo hoddiri hunde man waɗa noon waɗa kañum law kam wiigo law ngam kam réglata probléme aka to woodi ko waɗi ɗo hokkitit ɗum Allah tani ɗo yo haa ɗo ɓe canndi geɓe ɗiɗi woɗɓe tabiti dow ko annabijo wi kamɓe ɗo fan zalalayhim amanatan nuasa woɗɓe bo ɗon ndaara jotta kam soyde dabareji soyde tactique ɗo kanjum waɗi yaago men yawana hunde ɗo to en jawanayno en darake ni hunde man jiɓatako ɗo banni siyaɗo Allah ten ɗo waddi ide maɓɓe kamɓe bo feƴƴini waddini ide ɓeya ko numi e waddi ɓeɓe bo wi wa ta'ifatun e yeɓre wonde feere nder maɓɓe gaɗa hammadhum anfusuhum nafsuji maɓɓe cuni kimmiɗinori ɓe maajo ɗum sukli ɓe ko waɗi bo yadunnuna billahi gayra alhaq zanna aljahiliya waɗa Allah ten ɗo fistanin zanna aljahiliya ma yaquluna hal lana min al amri min shay ɓe mbiya to min gannoni kam na waɗanno nino Allah ten ɗo jaabi ɓe qul inna al amra kullahu biyadillah Allah ten ɗo ko noon gaɗɗon bonde Allah ten ɗo binduɗo ɓe jaalotoon kam ɓe jaalotoon noon ɓaawɗo Allah ten ɗo wi ha yaqulun kadi o feƴƴinanen ko ɓe mbiyata law kana lana min al amri shay ma qutilna ha huna wallahi to min andino kam walla to ɗum to ninoni kam walla no noyno kam wallahi ɓe garatano to min andino kam min garatano min maaya haɗa yoɗo yoga mufassirin en mbiɗo naafiki en mbiyata banni yoga maɓɓe bo mbi kay ɗum mumini en mande ɗum wonnori ɓe ɓe gari ɓe ɗon mbi'a banni to en gaɗino ni ka waɗanno ni yo mufassirin en woɓɓe feere ba ibnu jarir at-tabari o kay ɗum naafiki en mbi konnguɗi man mbi wallahi min garatano haɗo to min andino ɓe mbaranno min to min andino min mbaranno min kam min garatano haɗo ma sa min jotto ha calaji amin min garata kono man min tokkata ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam kañum haɗo ɓe law kana lana to min andino min al amri her fii ko heɓi min ɗo chey ko pamarum ma kutinna ha huna min garatano haɗo nala ceddo jaabi ɓe wi qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajihim Allah cembe ko on lutti ha calaje moɗon onon wiyanɓe to min garayno kam min baratake to min gaɗayno ni jotta doggugo hunde haɗan goɗɗo hunde man heɓa mona jotta hen ayata jangal ngam tammo tawaɗa anani yimɓe gaɗi accident ma e mbiya kay min kam mi meɗata yaago jangal haɗete mayi gona aɗona suudu ma bo mayde man waran wifte yo haɗo kamɓe man bo nde ɓe numi haala man Allah ceniɗo wari fistika wi law kuntum fi law kuntum fi buyutikum wonɗo on ɗon ha calaje mon on pat onon warɓe konuman ɗo on ɗon no her calaje mon la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ɓe Allah ten ɗo windi mayan kam gurtoto gara ha nokkure man maya noon Allah ten ɗo windi wayne kam ha konu ka zawu mayata oɗon ha saare ma ko konuman ɗum wara ɗum yerɓanmo o wurto o wara o daro ha konuman o maaya en noon mbiya kuje man jurɗo ngaɗa goɗɗo wara dillida ɓe goɗɗo jahangal o nasta mota kay woodi mi yejjiti hunde am loro de ko ni nana wiya mota do'ake wayne go maynama na ɗo waɗa bannina ɗo waɗa jur yoɗo a wiyan ɗum dabare mana a wiyan dikkande mi yahay walla ninina a wiyan ɗum Allah ten ɗo hoddiri ɗum tawa hunde famarde noon goɗɗo maaya walla kaza to o bo ɗon no ɓe maako ɗo to tawa mota man takkidiri ɓe mota tawa ɓe pat ɓe maayi to wayne bo ɗon no toon kam to Allah windino kanko bo o maayanno yo kanjum haɗo kamɓe bo nde fikra man warani woɓɓe feere nder maɓɓe fotan ɗum naafiki en ba ibnu jarir at-tabari holli foti ɗum yoga mumini en bana yoga mufassirin en mbi Allah cenɗo to on ɗon ha nder calaje mon bo bareteɓe kam Allah cenɗo ƴummoto banga ngara ha konu man ɓawɗon maaya cer konu man la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajayi ɓe ɗon ha pukkorle maɓɓe noon ɓe ngaran ɓe ƴummo ha beƴƴite maɓɓe noon ɓe ƴummo ɓe ngaran ɓe jaalira ha nokkure man mayde tewtoɓe ɓawa ɗum
Allah tani dai ko wari dum do wali yabtali Allah ma fi sudurikum ngalla sen do ha jarribo on kanjum tum en biyan to masibo do wade tabi Allah sen do yidama jarriba go gada do hautata kabaka kaado ka goddo fere bo ngiya don zawzawni non kugal mu fu don hauti yodo diaren ha tuma Allah sen do be wayne kam dume wadan min kam dume gadmi Allah yo don ibtila yo kambe man bo jippago mabbe be warego mabbe be kaza wonnorego mabbe do na dum dabareji mabbe Allah sen wali wallahu yuridu wali yabtali Allah ma fi sudurikum gam to hunde wadi to wodi ko bernde numata do mare wonde dum halnude fu bernde numan do mare bana biiden nane law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hunago walla tinno ko wadi garu mi dum no gam ha mi jarribo on mi lara mo masibo man hebi kam munyata e mo Allah sen do hoddiraybo e barado bo no yimbe mum biyata no kaza an kam do Allah sen do ha mi jarribo on mi lara wali yumahhisa ma fi qulubi gam ha o seda o labbitino ko woni her berde modon wala bernde o kam nonna do wiya ahsi kanjo Allah sen alif ma ahsiban nasu ay yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun yimbe fere Allah sen do accan yimbe be biya min noddini non o fitintaabe na o jarribata ko be na te jarrabuyeji bon garata kan jotta tawata babe jurbe pat jarrabuyeji don kiyewi non ababe heferbe bo tawa jarrabuyeji man duuday ababe julbe to duuri tawa talakare ton woni tawa soyde ton woni tawa soyde jam ton woni kala dume fu dodi wali mahki sallahu ma fi qulubikum ga Allah ceni do sako lara julbe man do kam gonga be jogi silama man na walla fewre bawdon Allah ceni do wallahu alimun bi zati sudur Allah ceni do wete andudo ko bernde saawi ko gurtinda feere ko cawda feere Allah ceni do ka andi yimbe kam keftata tumen biyan foti goddo ayidama wada ko do ma do wonginani munafikare amma fi dakhilil qalb anta la turidu amma Allah ceni do andi do bawdo Allah ceni do wi lorani yimbe kono uhud ko wi innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inma istazallahum ash-shaytan halata ihada ala cendo wi ben wirwube doggube nyande kono uhud jippani ko ngiido ngam ha keba be luti bo umrore annabi sallallahu alayhi wa sallam ala cendo inma istazallahum ash-shaytan dum seedanel wari tasti be sottini be do labbum gam hunde yake fere hunde haram non seedan jagnane hunde ha man ha warta dara ba hunde man dagginde yo do seedan watta dum asli mare kam de haram amma ta wowi de a woftini de nasiha de di jamma do tawa seedan jagnane de to a wadai de ma ananata dakam bada guy ko masalan to wi kayni tawa onanata dakam o hebtata hore ma ko yo do seedan wari jagnane modum kugal latigal karam gal kam amma seedan wari jagnane te o wada dum danko bo andi dum wodai amma sai o wada dum non ko wadi inna mastazallahum ash-shaytan yodo be andi annabi joybe tata sotte en andi sahabul bo be disana ko umrore annabi sallallahu alaihi wa sallam amma ado sedan wari sedan el wari sofndi be annabi jo mayinama sedan wari sofndi be da kuje don hato da kuje anani bo annabi jo mayinama non gatta o da dalagu e mo tokki don bo so yama sedan wadi sawtu wato kanjo Allah cendo lolni imajon inna mastazallahum shaytan dum sedan nga wari tastini be bi mana morti kosde mabbe halawol lattingol lambol bi ba'd ma kasabu sedan bo warata mere kam to a wada do tawan an bo anniya don mallu kanjum to sedan wari do tawa dammugel petel don kanjum de Allah cendo yewtani en hala shaytan ngel ernan yimbe noy Allah cendo illa ibadaka minhumul mukhlasin aw mukhlisin futilawa qiraaji man don yo mukhlisin man don gam finetir wala no ngel nastira yo kanjum hala Allah cendo shaytan jalibe kam amma hebi finetir bi ba'di ma kasabu wodi ko be faggiti kambe bo wodi ko be ngadi shaytan hebi lawel wari nastiri do mabbe yo kanjum bi adamajo bo futo ha sedan sarga modo tawallawel tan hunde man o yidi de kam onon habanande bo na o yidade sam non sedan wara nastina mo hermare don amma dum famaru
ɓurnata tawi seeɗan nastini goɗɗo hunde fof hakkilo maako ko yiɗi nde gaɗen ko 10% o yiɗi hunde man si seeɗan bo wara maɓɓa 90%, walla bo ko 1% so yiɗi hunde man wona recteur du tuy seeɗan bo wara maɓɓa. amma to a yiɗade samɗo wala no seeɗan wara nastira hermare. kanjum haɗo Allah cenɗo wi istazallahum cheytan amma bi ba'di ma kasabu, kamɓe bo woodi action waɓe gaɗi action o man ɗo seeɗan profiti nastiri gal maaga. waɗo Allah cenɗo wi walaqad afallahu an yafanake ɓe ko ɓe gaɗi man ɗo ɓe wili ɓe luuti annabijo ɓe tokkani seeɗan profiti waɗi kaza walaqad afallahu an. waɗo Allah cenɗo wi inna allaha ghafurun halim. Allah cenɗo o jaafo o enɗo ko waɗi o enɗoriɓe bo ngam seeɗaniyel wari maɓɓiti finetre nastirigal maɓɓe, ko waɗi o enɗiɓe ngam ko waddi ɓe ha nokkure man ɗo ɗum yiɗgo sankitago diina ɗum hunde wari wonnoriɓe ɗon. jotta bo to aɗa tokko goɗɗo ñamade o ñaaminde o bo salori ɗum noon ɗo a jogortoɓe gotel na feere feere. yo ɓe bo Allah cenɗo waddi ɓe konuɗo hunde man saloriɓe noon. yo Allah cenɗoɓe nder sifaji ma ko o halim o enɗo nden kam kamɓe bo nde nda ko waddi ɓe ɗum yiɗgo diina man jingango diina man Allah cenɗo o ɓe enɗa mum kañum bo yafanake ɓe zunubaji maɓɓe. kanjum ha ɗo Allah cenɗo inna allaha ghafurun halim. ko ɓe gaɗi man ɗo fuu haala man timmi ɗum wilama ta goɗɗo aybina sahabu en be majum ɓawo ɗo tata felda ɓe be majum. an kam fel hoorema laaran hoorema laar kuuje mawɗe ɗe ɓe kuwi an bo laar lutgo annabijo ma par jour waɗan ujune temere gatta kamɓe ɗum gotel noon tawa ngeɗam maɓɓe mon kanjum Allah cenɗo yafanake ɓe ɗum. yo min daro ha ɗo wakkati men fotake seeɗa. wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. en jangino keña bab haala nangarɗam ma yustahabu minhu lwudu. hande en giɗi ha ko en seeɗa sifat alwudu, kayfiyat alwudu, mana noy ɓi adamajo nangirta. yimɓe ɗon nanga kam, yimɓe fu wala jullo mo nangata, amma yake feere to nangarɗam jiman ɗo ɗi timmiditta bal ɓurnal maaje fuu ma a tawan ɗum yimɓe ngaɗan ɗum al'ada no tumen ɗon bolwa ko waɗi yimɓe ekkititta ko diina ha meɗen ɗo en ɗon jogi diina ɗo ɗum al'ada. ƴewdeta jogorake al'ada bo wala ɗo kitiroɗa de aɗo waɗi a fini a julɗo a tawi on ɗon juula saare mon ɗo juula noyi suyi an kam to bawama ƴummake ɗo loota juuɗe loota kosɗe nini suyi ko a jangima je janguɗa ɗo ɗum ɓillatama an ka ɗo jogori ɗum al'ada noon. ngam to en jangino en kuran ko janguɗen kam kuuje jurgal ha defte man en ɗon tabitiniɗe en ɗon gaɗa ɗe. ta lorake a defte bo a tawataɗe e tawa bo yimɓe ɗon ŋaƴƴini ɓe maaje ɗon gaɗa ɗe ɗe mbindaka ko waɗi ngam en ɗon donni diina man ɗo par al'ada. kanjum waɗi kuuje man ɗo haɓa fu ɗum laaɓata. amma jotaka tawa diina ɗo ɗum Allah cenɗo neli annabijo ɗum hunde umrande hunde hokkande aljanna hunde hisnande yiite ɗum hunde teddude ɗum hunde inna diina indallahi l islam kaza kaza to a ekkititto ɗum a andan darja majum. kanjum ha ɗo en giɗi ha bolwen kayfiyat alwudu. na yimɓe anda nangarɗam, yimɓe andi amma ɗon gaɗa boofi her nangarɗam ma jur. oyno ɓi adamajo nangirta, a wari a jooɗake ha nanga ɗo nangirta fuɗɗa nastugo dewal julde. ida qumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, no lotorata yeeso ma e no lotorata juuɗe ma e no lotorata kosɗe ma man e no masmirta hoore ma man. ngam ayaji kam ɓurnal fo a ɓuranɗo ɗo gaɗa global annabijo wara fistana en ko woni her majum. jotta ha qur'an ɗo woodi farillaji nangarɗam sunnaji nangarɗam ɗumen ɗo fu sunna annabijo sallllahu alih wa sallam fistika ko nga woodi wanguɓe ɓaawa ɗo ta tokke sunna tokke deftere tan wasuji man ɗo keewi ha réseau sociaux enenen yimɓe qur'an yo ɗo fewre qur'an noon kam ta tokkake ɗum diina ma fistata ko sey tokkoɗa sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum on warata fista ko woni ha nder qur'an man. jotta darɗe nayyi zuura ɗona qur'an na lizuhri arba'u rak'at fasalluha ɗona qur'an na. qur'an kam fu wari mujmal global noon wa aqimu as-salat, amma sunna wara fista. jamma yimɓe man koyɗe ɓe tokkorto banniɗo nga ɓe gibbina diina man. ngam nanema deftere Allah cenɗo ɓe sunna annabijo ɗo bana sondu to ɗo fiira bileji man no gaɗini. jotta to wile o woto ittake ɗo sondu firanna yo kan to kande ha ɓe gibbina diina man go ɓe keɓay laawol. jotta kam noy tokkoroɗen ngal sunna
annabi en sunna ɗo waɗa ko nafata to sunna wala ko nafata o yaw ya sahaba en ɗo ɓe pewan ɓe pillaki annabijo yaya annabijo man mana ɗum annabojo ɗo wiyete résultat man amma juriɓe ɗon nana wasuji man ɗon ndertor ɗon jankiri kuuje jur hana si derke en men ma jotta nafti kuujeji man jur ɓe nofru mi nanɗugo ɗume sitta shawwal ɗo nafata kam ta sumake sumayni suy hadi solo ɗona sawi muslim man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal fa kana ka sawmi dar o yibbinayi ɗona yo na kanjum o mariyaji ɗo dilla ha yibbina kuuje jur yimɓe pintana ɗum sakko ma ha wolde buutake sakkingo nde buutake sankitago maare bo buutake yo ha ɗo nangugo ɗo wari sifa man ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha qur'an ka wari holli en kuuje nayi tan wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum wamsahu bi ru'usikum nayi saftugo kooli ɗon ha qur'an na wusɓago garɗum ha qur'an na yo ɗo annabijo wari fistanen ɗum kanjum ha ɗo en jiɗi ha ko en sifa no annabijo sallllahu alih wa sallam nangiri aran kam o wi an yada al ina'a an yamini in amkanahu dhalik to heɓanake ma kam joƴƴina kakel ngel nangirtaɗo gal wuttudu ma ñamru to heɓanake ma na doole na ɗum wajib to heɓanake ma joƴƴina ɗum gal wuttudu ko waɗi joƴƴinta ɗum gal wuttudu ñamrugo gawdi hadise ol wari hadisu aicha kana rasul yujibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli annabijo lattake ɗon wawkino mo ñamɗinaki bi mana hutirirgo ɗume fuu ñaamo ɗum wawkino annabijo ko o ɓornotoma o ɓornoro ñaamo o ñaman ma o ñamrat ñaamo o nastan sare o nastir hada yujibu nabiya sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon wawkino annabijo yo kanjum ha ɗo bo o wi gadda kakel man ɗon joɗɗinagel ngal wuttuduma ñamru ta joɗɗinagel ngal wuttuduma ñamru mbiya bisimillah bisimillahi bo ɗum kala dewal nastata fu sey fuɗɗira ɓe bisimillah wa yafrigu lmaa ala kaffay nganja ndiyam bi mana dufa ndiyam dow newe ma ba butaji marɗen ɗo c'est normal ba gongonji marɗen ɗo fu c'est normal hawtan gongoru man dufa ndiyam dow juuɗe ma dow newe ma man to aɗon rufa ɗo naawiyan alwudu aɗon anninina ngarɗam ngam jannguɓe ha nder faraidul wudu ara noon wan mbiɗen anniyatu jotta masalan o huwi ha juuɗe mum ɓalwi o wari haw loota newe maako en mbiyan oɗon nangana no nangay yo kanjum nangarɗam kam sey ngaɗa anniya kanjum ha ɗo wi lootugo latti ɗum terɗe juuɗe maman walla lootugo newe maman ɗo sey ɓornidara ɗum be anniya nangarɗam ngam ko waɗi ngam nangarɗam ɗum dewal sa waɗay anniya ɗo dewal man ngal sahatako ɓawta haɓɓi anniya wi fa yahsiluhuma salasan loota juuɗe maman nde tati summa yatamadmad ɓaawa ɗum gusɓoɗa ɓaawa looti juuɗe ma nde tati gusɓoɗa summa yastanfiq ɓaawa ɗum corkinoɗa wa yastansir piifta salasan nde tati gusɓoɗa nde tati corkinoɗa nde tati piifta bo nde tati summa yahsilu wajhahu ɓaawa ɗon ta timmini étape ji tati ɗo ɓaawa ɗum loota e so a looti juuɗe ma a wusɓake a sorkinake a piifti koye ɓawɗon loota yeeso maɗa to a looti aɗon loota yeeso maɗa ɗo bo o waddanin keerol yeeso man e cappinnoɗo ngol keerol magol ha darteje caaliɗe o min bambati sha'ri lmutat iga fuɗirde gasa bowaɗum moy fu gasa muɗum en andi ha tiinde ɗo fuɗata wala mo gasa mum artata fuɗagal hoɓɓudu ɓawaɗon fuɗata gal yeeso ko wiyete asli kam gasa kam fuɗa ha tiinde o wi iga fuɗorde gasa bowaɗum ɗum yimɓe fu andi ɗon gasa man futrata ɗon lorgo man fuɗɗata ila muntaha lihiyati iga jiya jutgo ma ha wakkude maako iga jiha yasgo bo iga tuggere nofru ɗo ha tuggere nofru ɗiɗaɓru yahsiluhu salatan yeeso maako man bo to heɓoto o lootango ɓe tati summa yahsilu yadahu lyumna ila al adudi salatan ɓawɗo o hoota juuɗe maako ñaamo ɗo o loota ha o wara ha ceemɗe maako nde tati walla ha coɓɓuli maako ɗo o loota ɗum nde tati e jannguɓe a aya wa aydiyakum ilal marafiq ha coɓɓuli ha ƴiƴal ngal ɗo ngasta nder toon ha bana meman kusel keerol o wi salatan kanjum bo nde tati yo wakkati o lootata ɗum bo wi mukhallilan asabi'ahu wakkati o loota ɗum ɗo fi nafsi ɗon safta kooli maako man bo ɓe lodgo ɗo man ɗo oɗon naftina kooli maako man bo oɗon saftoɗi kooli ñaami man ɓaawa ɗon o huuda ɓe junngo nano bo banni man oɗon loota juuɗe man ha wara ha ɗo nder man oɗon safta kooli juuɗe maako man to timmindiri o wi summa yamsahu ra'sahu
mashatan wahida bawɗon o masma hoore maako masmuye gooto o sifade sifa masmugo man bo yabda'u bi muqaddami ra'sihi o fuɗɗira masmugo man iga kandin ɗum yeeso hoore maako man iga tiinde iga gaasa maako fuɗirde gaasa maako ɗo wa yadhabu bihima o hoota juuɗe man o dillira ɗe o ɗon masma ila qafahu haa hoɓɓudu maako summa yarudduhuma ɓaawaɗon o lorta ale retour o watta o hoytani o dilla ale ɓaawaɗon o warta retour kanjum summa yarudduhuma ɓaawaɗon o lorta juuɗe maako man ila haythu ibtada haa ɗe puɗɗi nanema ɗe puɗɗigal yeeso haa fuɗirde gaasa ɓe ngari haa hoɓɓudu ɓaawaɗon bo o immoyi ga hoɓɓudu go wara haa yeeso go yo ɗo wiyete latti ɗum timmidi ɗum amma to a waɗi ni bo saahoto wala gacce ngoni dow ma amma latti ɗum timmidi ɗum kam banni man ko yimɓe feere gatta wara hoore no waɗa ni yo ɗo wala muskila woni dow maajo amma ko ɓurata kam gatani gaɗani ɓaawo ɗon lornagal yeeso nde ɗum hoccata wakkati walla bo wala ko ɗum ɓillirte kam wala ko ɗum ustata her kuuɗe maɗa ɓaawo ɗon o wi summa yamsahu udunayhi ɓaawo ɗon o masma kooli maako ala o masma noppi maako zahiran wa batina bima baqiya min baladin fi yadayhi en andi to a hooci ndiyam ha masma hoore ma a masmi ɗo peewol ndiyam man ɗo luttan ha kooli ma man walla yoral luttata luttan coof ɗum juuɗe man ɗon a luttan yo cof ɗum juuɗe man ɗum gatata ha nder noppi ma kanji bo gaɗan kanji bo masmaɗi masma a noppi ma bo ngata nduɗo caalina babaruɗo gal dow bana wari ha sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam walla bo to a yiɗi to a tawi a masmi hoore ɗo a lorni ɗo juuɗe ma man ba joori seɗɗa kesɗitinana noppi man bo ndiyam goɗɗam feere fuu heɓoto ta ɗum tabitini keccol man ɗon luttima a continue ɓe noppi bo fuu a masmi ɗum e tawni a laari juuɗe ma keccol man wala bo ɗo bo loroɗa kesɗitina même go ndiyam man gara masma noppi ma man ɓaawa ɗon o wi summa yarsilul yusra kadalik summa yarsilu rijlahu lyumna ɓaawa ɗon dilla direct a masmi noppi ma go dilla ha kosɗe maɗa loota kosngal ma ñaamal ɓaawa ɗon ha wara ha korɓule keerol de lotgo man ɗo ta kakkila ta lam'aje lutta ngam luttugo yam lam'aare kalti ɗuɗɗi ngari dow man annabijo waylul lil aqabi min annas bone wodani teppe luttanɗe ɗe coofa e yiite mana ɗe janggititte ñande dargal bawta looti kosgal ma ñaamal kosgal ma nanal a timmini o mbiya ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh nagarɗam ma timmini wala hunde feere lutti ha tan hunde man pat timmi yo to a wi banni annabijo futiha lahu abwabu jannati samania en buluɓe ɗum salinde no salitinde yadkhulu fiha haythu sha allah teno maɓɓitanamo dammuɗe aljanna ko waɗi maɓɓitana tan ko ngam tawhid woni ha ɗon woɗitingo allah ashhadu ɓe ɗo seeɗo amma en mbiɗa ɓamtata honɗuma ɓamta guite dow yo ɗo ɗum wala defte meɗen kam kanjum kuuje jur mbiɗen nane ɗum wala defte meɗen amma yimɓe ɗon gaɗa ɗum isiya risala ɗe fof a tawata ɓamta hondu laara dow ɗo kam ɗum windaki ha ton amma koɗe tawi mama ɗo waɗa ɗum kakama ɗo waɗa ɗum bama bo noon no waɗanno ɗo kanjum waɗi ɗum ittatako han ka waɗa ashhadu man ɗo teɓɓiti aɗo laara lesdi ma ɓe hakkilo a timmini na garɗam ma ɗum wala haaje sey ɓamta hondu ɓamta hoore ɗum wala haaje ha maɗa han kam aɗo de'iti banni noon mbiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh so gaɗata ɓaawa ɗon o waddani en masala nde o timmini haala nagarɗam man timmiɗo o waddani en haala giwam o ɗoya étape par étape ɗume fof o hoyta o timmina ɗum ɓaawa ɗon o dilla étape waɗi ɗaɓa o wi haala giwam bo ɗum mari kuuje nayi ta o yewtana en kuuje nayi ko laarani haala giwam en général ngam giwam ji ɗon feere feere na giwam fof gootel yiwago janaba ɗon yiwago jumaare ɗon yiwago ngam ha laaɓa ɗon yi kat pat o tammi limtango en giiwe man haa ɗo o wi giiwam yadamajo yiwo ɗum ɗo o wiwa bayanuji baati woodi ko waji binta giiwam bo woodi yaake feere ta yiɗi giiwoɗa ta yiɗi a yiwata ko woodi yaake feere bo obligation sen giiwoɗa noon so a yiwaki fof dewal ma sahatako waddani en masala alghuslu mashru'un bil kitabi wa sunna yiwago ɗum ɗo bana julgo ɓe nagarɗam wari ha sunna annabijo ɓe ha deftere allah ceno noon julgo bo wari bannim ala giiwam bo wari banniman
وقال تعالى وإن كنتم جنبا فطهروا Allah cendo ko hollata en wajibago giwam Allah cendo to lattake janaba hebi on dole sey cenoɗon fuɗɗon wargo ha dewal ngal ukkoton e noon annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo wi hollata en giwam man gaji mbiɗum annabijo ida tajawaza alkhitanani alkhitan faqad wajaba alghusl to debbo ɓe gorko kawti annabijo giwam wajibake dow maɓɓe yo ɗo bo fuɗɗon holla en giwam ɗum wajibo sababuji man en tammi wolugo ha darteje garade kanjum ha ɗo waddi titirwa manga o mujibatuhu ɗume wajibinta giwam man ɓawo en paamin giwam garɗum ha deftere Allah cari ɗo garɗum ha sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam e kuuje ɗe garata lattina giwam man ɗo wajibi sey giwoɗa en tammi fistugo ɗum darteje garade Allah cari ɗo fondu en wa sallallahu wa sallam ala nabiy karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.